Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebobe yaw Piindi TV won bandir leedi Senegal hay bo leedi on calminama inde on manama jettodi sikala en garti e katande jomiraado jom bade bawdi ngam humnude aadi ademene modon ko robindu jaynde ji honno kala nyandi hande ko aljuma jettati lewru mars 2024 joni ko jaydi leedi Senegal paden jaydi leedi men e wodo subakal juma hande no wayno garti tobbe didi tobere adawnire de ko on don nyalawmo mo ganduda ko nyalawmo adun yankejo ngam hokkude rewbe fodde mum men woni journée internationale de la femme kono kadi be garti on don happu jaggado happu tengtudo kono kadi puddugol campagne élection présidentielle 24 mars 2024 puddorden ko jaynde besbi le jour nen jaynde e wodo subak hande wi ko wi mars artebe rewbe ganda be ko rewbe gollobe to bangé média woni jaynde jidi e be bi non ko dum voix précieuse holde do wontan ben rewbe ganda be ko daribe gagani wonde dum en jaynde yankobe to bangé hala kono kadi to bangé bindol hay ko nandi hen kono kadi ko rewbe ganda be daribe darani bamtare ina hen maymuno ndur fay e hapsa an be ganda ko wonnobe agressé madame agressé nam jane ko be bi kono be pola kadi be jokki darndi regina sambu ko debbo wi tenon on debbo wi ko al hali drag ko worbe ganda benen de makko ina mbadamo wala ni biyamo woni gedi sabi haw dartini chronique kurji makko judiciaire du wadanno wobbe halbe hen wala halabe hen ko en nafisatu juufen debbo gumuride jaynde yankagu woni hande bundi politique debbaaji mo ganda kam ardi TDS woni télé mo ganda ko division sénégalaise tawi ko jaynde yanke RTS ben non classifaji mumen e darne mumen karena tawe e der hello jeegom e der den jaynde besbi le jour jaynde last quotidien kamni ardi ko on don journée 8 mars be mitande ko do debbaaji docteur Marie Khemes ngom jay ko on be cubi wadde natal mudum halde darne won don debbo mo be bi ko debbo model kono kadi ko debbo daranide bamtare hani e jaarugol yeso leedindi ha tinti e fannu mo yari o woni fannu cellal din ko ngude ni jaaji hello jeedi den jaynde last quotidien li quotidien den jaynde ari koy on don 8 mars tay non ko nyalo mo ganda o ina mawni ne rewbe windere kala e kubal be bi ko hommage fewde e kumba gawla sek wadi dum ko abdoulaye silla gardien de société mo ganda kam tigoni président club c50% pn kanko don abdoulaye silla non ne wentro wiide o don kumba gawla ko debbo tambido leedi senegal waddume bende mudum kono kadi daranire bamtare debbo darido no feewi on don hommage non bo abdoulaye silla woni ko yaaji hello joy and then jaindi li quotidien l'observateur kanyum subi ko yettude darnde rewbe ganda be ko rewbe dowri woni les femmes rurales kolliti wonde ko darne mabbe sertube be ngadri ko debbo biite do hono Aissata Ka mo ganduda kala nyalawmbo Allah addi ina yaha fodde kilometre ju joyi tawi ko koyde yarata ngam yeyude kosam mudum kadam tay fandare nde ne wayna tan ko daranade besngu mudum kono kadi wallide jom galle mudum ha galle o wawa tigi nyamde kono kadi haray ko nandi hen goddo mo be ngari e gonka mudum ko biite do Aissata Kebe ba mo ganda ko debbo mbo bajjanu gokh tay non wiide mako tan wiide mabbe onon debbo sansi ngurdam wala wayli ngurdam e gonka be rewbe kafrinaabe tawi ko dubi chapantati di udarani hare ngam be rewbe woto jibinat e galleji kono kay yo jibinoy toto nokudi ganda ko chafridi dum don non den hare mako hande o hebi hen ngartam no feewi rewobe kadi tawi ko rewbe dowri gede mo men sifaji mo en kala jaynde l'observateur den arti hen e hel mum tati e den jaynde groupe futur media jaynde rewmi quotidien kam ari koy fannu goddo woni titone wonande bembi ko sumgoji présidentiel 2024 coup d'envoi ko do asset fuddoto den golle on campagne tay ko sanga min wi dum ko tiagal de conseil constitutionnel ne wayna tawti miju mo lendi maxal wonde yo yubbi den sumgoji nogas ne lewru mars be kolliti wonde ni on don periode mo ganda ko campagne électorale fuddoto ko nyede jenay sanga min wi woni jango nangi nogas didi lewru ndudo sanga min wi woni ko jenen ko be ngone famine den jaynde enquête wi no way wadi fof de présidentiel 2024 wonti hakille go hakillaaji guddudi wonde ben be ganda ko kandidaaji di ko adi kala ko bettere nangul on don dat kono kadi ko yuti on don gede ko yuti financier woni copreje hani eto bangi temps mo be jogi o fof noni waade non janen ko men bari ko namdal wi ko ngakki balde nogas mbele senegal ina waawi o do sa handi yubinde di non sumgoji tay non ko defi materiel hay ko nandi hen din sifaji karena tawe e hello nay eden den jani wi tende enquête quotidien le quotidien e do subak wi kon présidentiel 2024 mars 24 mars 2024 bimbi
ko balde sappo joyi ngam wadde convaincre manam balde sappo joyi ngam hebde hakkilaji be nguli leydi Senegal on campagne électorale non be bi en way tan fuddoto ko jango sanga minwi conseil constitutionnel be bi tan ko kanyum dartini kalko faté bangi polémique wadin jeddi kami biodi baadi hono non din ko ngude njaaji hello jeddi den jandi wi tende le quotidien la libération e wodo subak hande wi ko bargol din sungoji presidentiel ben rimbe jeedilo kanyum en tigi mbabi tiagal miji maw lendi Macky Sall en way non ko nogas ne liru mars din sungoji mbadata campagne non fuddoto ko jango aset sanga minwi oud aljuma nogas di lewru ndudo sanga minwi din ko ngodi sifaji karane tawe den jaynde witende ha joni la libération jaynde non kani andini en wonde fête de l'indépendance défilé 4 avril wadama annulé ko mawli ndijetingal don pelital hikka défilé 4 avril ala do en djel lidi men Sénégal jaynde lo soleil ngendire de ne wayno wi ko date élection présidentielle tidjado les 7 charges ben ribe djedido et chef de l'état kala nanondiri pamondiri din sumgoji man djubini ñeneno gas nay lewru mars ndundu gonden jaynde stade quotidien ko don guddirte robin men jaynde djewdo subakande jaynen ko ben wayen ngari koy Europa League 8e de finale aller tonto dunde Europe hanki tonto Vélodrome ko Ismaïla Sarr mbo e Ilman Ndiaye kam e Olympique de Marseille kanyimen ina wayno Pilap Tungal Villarreal loginay indiga be ngar non koy betobe koliti wonde e den jaltnam e den potisma be nay batindide OM marki hen ko tolne sapo jegom bi be ngarti o sie contrat kestinal wonade Aliou Cissé o do tamé équipe nationale de Sénégal ha e lewru ha mbien ni e leo e 2025 woni on don contrat makko ma nomo ha 2025 kono kadi jane ko be ngarti e ko UT Jeux Africains 2024 tournoi du foot ne wayno barot dungal de kibi polgu e dow leydi witendi Soudan ko do uddi robide men jayndeji joni paden koy gederendo gederende o do nyaloma aljuma ene woni jetata lewru mars ne wayno kalaten ko ko yiwiti ko nyaloma rewbe nyaloma 8 mars mo ganda ko nyaloma darnado ngam rewbe foddeji mum en jolte kono kadi kebe fodde mum en hanirtani eden gandi non kala hitandi dat ne bien ko wite ko tem titonde ne sube hikanon titonde ko investir en faveur des femmes accélérer le rythme manam so tay itimo firdi ko wallide rewbe to bangi ngaluji hay ko nandi hen mbele ben don rewbe ne mbaawo jokkude taabi tay ko fewde bamtaari en tout cas ko dum woni titonde hikande kono kadi won titonde do e Senegal be mbi ko rewbe yo balle ko wite ko hono autorité rendude ko wite ko yemidore parental woni jinnaado debbo no jinnaado gorko jogiri yemidore e dow on don jinnaado debbo ni wala e dow ben sukaabe jinnaado debbo kam ne jogo nden yemidore e dow be don sukaabe mudum dum don non be ko sagal ndebe teski wonde ko so tawi debbo par exemple serti e jom galle tawi non ko debbo jogi sukaabe te debbo yidi wadde voyage manam yidi dannade yidi yadde sukaabe mudum tawi dum namdi ko fenno passeport wala ko nandi wala carte d'entrée ale sago so yihi tonto commissariat comme o namde signature babirado te so tawi signature babirado arari wayno kanko on don jinnaado debbo o wawata jogade sembe dole nawde on don biddo dum non be bi ko dum cadel do mabbe do sabu dum don hande adani be cadel hen sa jomni dan dare biyum debbo tawi babiraado lural ne won don wala ni wara kanyum wonde sukaabe e won tuma wiye ko ma on babiraado ara signina dum non nabe nyaagi yo dum don baade koy fodde mabbe jiya kambe be jiya jibi bingel don bingel yo laamu ngu wallube ko wite autorité parentale ko be mbaaw kambe ne hebde hen gadal mabbe ha timmo dum non ko hunde ngo jaydi ganda di rewbe Senegal ina pay metiton hikande ngam mbawa hebde ko cuhuli ko e din fannuji ko heddi ko yettude jarnude kono kadi e mande e rutude teddugal rewbe ganda be ko rewbe windirande kala e mbadi kubal rewbe dowri e rewbe wonbe gure mawde rewbe ganda be ko daribe dadibe darani be sugulidi darani bamtare darani societe o darani rennugo darani kala bangi fannu bamtare leedi Senegal en biabe tan bonne fete non e odo journée internationale de la femme eden biabe yo Allah hokken watto nimo wuri tawi kadi rewbe ne biidi darnde kono kadi ne dardi e worbe be mbele leedi ndi yaduno kala buri yadudi yeso ko di kongoni bayndirden bandirabe en dokkundire mabbe adi altine sallahu lamdo jabi to kameraji ko jibi je montage en jarni Ali Fall yo en goni jam.